weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to seynimaji to monguela to mohita to guesela bamum soodi to wuuro seeno to winde jammi to hayre daya to ɗoje cowe to wuuro gujela ko on takkusan juula ha to galle elhadj oumar de ha to galle alpha demba oumar sid ko on takkusan juula ha to galle hunjoɓe ndera likseba gural yere ko taari ɗum kala ene jiya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohtara Wul Ndiaye hoorejo jagorɗe gendi Mauritanie o waɗi visite makko e ndera chantier ji kewɗi ɗi laamu ngu woni wadde e oɗo saaha joni ndera Nouakchott tawi koye mbadi programme tawi koye mbadi projet de programme d'urgence de développement wuuro Nouakchott to leydi Sénégal Interpol jaɓini laamu e justice leydi Sénégal kay ko fati e mandat d'arrêt international baɗaɗo Emma Jaboula Diagne tawteɗo ɗo saaha joni to leydi France to leydi Mali Azimi Goïta kañum woni hoorejo transition leydi Mali o waɗi visite makko o yettoyima kay o yilloyima walla mbiyen o juuriyima gorko ɓurɗo nayyi wuude to banggue duuɓi e nder Bamako jaarowo e duuɓi 130 to leydi Afrique du Sud ko accident musɗo waɗi toon tawi ko bus transport ko famdi kala fodde capanɗe nayyi o neɗɗo wasi hen pittali men to leydi Madagascar hoorejo leydi Madagascar guila altine guila aleda hanki o tawi kay teskama laana ndiwa ka tawi ko militaire français naɓe gaari mbawi sortudemo e nder lamorgo leydi ɗi ɓe nayimo gam dandude fittande makko o holliri noon ko baɗowo discours makko ñalawma hande kedde Afrique ma en jaɓɓo Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓiri ma en jaa ha to leydi France to dawlaji tedduɗi Amérique to leydi Mexique ha to leydi Palestine bisimilla mon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren. salade aadi ɓuuri firtude aadi ceernama Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceernama Tijane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu binde lawade leɗɗe ceernama Tijane Diallo rubrimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirollo rewɓe wonduɓe kista fibram dogam sitte rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tijane Diallo ene yawna ɓen worɓe usraɓe goɗa ko yawɓe yitade koye men e jippiɓe leese kala ceerno Amadou Tijane Diallo yawna ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓuutoji ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji kollaɓe reedu ko malaɗo woni omo yawna ɓen ƴaɓɓoɓe haytaji e ƴeewoɓe embauche kala ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yawna ɓen wonduɓe prostate hay sino prostate ma koko ɓurno ala ko heddi so wonano opéré so tawi on jokkodiri joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi ɗon maldana ko balle tati ceerno Amadou Tijane Diallo hewɓe noddi kolliri rafiji kewɗi duuminoɗi e mumen ko wayno yannonoɓe borogal wondunoɓe e tigui e paralysie e dendagal won rafiji kewɗi e oɗo saaha joni kebti cilal mumen ha no hannirta ni ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene andi dendagal kiliɗen makko e oɗo saaha mo tawete Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo woni so tawi a yiiɗi jokkodirde e makko to Dakar base makko ne tawiɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mo 77 714 94 15 ceerno Amadou Tijane Diallo base makko ne tawi to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ne tawi ɗon sehli makko ɓinede makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijane Diallo base makko ne tawi to Nouakchott ne tawi ɗon mbiyi ko sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 84 21 91 ceerno Amadou Tijane Diallo dendagal to mbawɗa wonde leydi mbawɗa wonde so tawi on pamodiri leɗɗe ma guettoma ha no hannirta ni ceerno Amadou Tijane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo woni konne wiide sanne sanne mbadden dando faade makko
gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorelte ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorelte ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorelte ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorelte an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine 13 lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi habaruji moon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nete e ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbiru en gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie putoɗen Mokhtar Wul Ndiaye kañum woni hoore jagoɗe guendi Mauritanie o waɗino ñande aseta ɓiɗo ɗo visite aji makko de chantier e nder projet ji laamu ngu woni ummini koye gollade e gam yidde ƴellidde wuuro Nouakchott ngo hano hannirtini fodde temedde tati projet noon ana ummana e nder Nouakchott tawi koye mbadi ko mbiyata projet du programme d'urgence de développement wuuro Nouakchott yoga e majji noon Mokhtar Wul Ndiaye wawi yettade holliri kay golle ɗe kay puɗɗima kay woɗɗoyde no fewi yoga e majji ni golle mum kibbi kanko hoorejo leydi ndi noon kanko hoorejo leydi ndi noon kañum dokkuno yamirore kay gouvernement o nde ummonto on programme tawi programme o waɗi tigui koye cete tati woni tigui waɗi koye cete tati e mbaɗi développement e nder Nouakchott lamorgo guendi Mauritanie programme gadano noon walla mbiyen cetal gadangal ngal noon golle ɗi woɗɗoyi kay no fewi saabu kay o holliri ɗen golle noon ɓe kolliri kay wonde kay ɗum foti gasde ha laaɓa golle gadan ɗe foti gasde koye nder lebbi sappo e jeegom so tawi ko catal ɗiɗaɓal woni programme ɗiɗaɓo o laamu ngu nana heblono kay uddidde ɗeɗon golle so tawi ko programme tataɓo walla catal tataɓal ngal ɗum fuɗɗoto koye hitande 2027 gastoya kay hitande 2028 kanko Mokhtar Wul Ndiaye noon o visiti assiette o nogas jeegom chantier e nder muqaddaji jeenayyi tawateɗi e nder Nouakchott tawi ko chantier ji ko wati ɗum sate pewnugol
ma golam e peñugol école aji wondude hôpital uji e cuuɗi cafrirɗi wondude stade uji woni tigui wondude infrastructure uji routiére woni tigui to laabi goni e fewnede oɗo saaha joni e nder nokcoda temedere e nogas go école kay nana ma he nder nokcoda wondude kadi école aji sappo e jeegom goɗɗi tawi ɗin ko tajour kañuma tambi ɗum e nder temedere capanɗe nayyi école ummanaɗi ɗi hen capanɗe jeetati e nayyi ne wayno gasi ha laaɓi hen ne wayno tigui gasi ha laaɓi hen capanɗe joyyi école nana kib nana kay nana hen capanɗe joyyi école kay ene ɗamina tigui ma gas ɗo e fin octobre nde gonɗen ndu so tawi ko école aji sappo keddi ɗi golle mum gasoyto koye nder lewru novembre walla décembre 2025 so tawi ko golle ko fati école aji yetti golle fati école aji ɗi yettima e oɗo saaha joni 95% woni nder temedere kala hen capanɗe jeenayyi e joyyi ene wayno hibbini so tawi ko fati e volet woni tigui fode cuuɗi cafriɗi ɗum noon ko fati e fanno cuuɗi cafriɗi ɗi o holliri ko nogas jeetati centre de santé woni tigui suudu safrude nogas jeetati suudu safrude woni tigui e oɗo saaha joni ma heede e nder nokcotta lamorgo guendi Mauritanie hen sappo e jeeɗiɗi ko kesi puula jeeɗiɗi keddiɗi ɗi noon woni tigui koye fewnitinede mawnitinede e garɗitinede ha no hannirta ni ɗiyen golle noon o holliri kay e nder jillu makko he o tawi kay wonde golle ɗe jeehi ha 60% so tawi ko volet jeunesse et sport woni to banggue sukaɓe coftal ɓalli ɗum noon o holliri kay on volet noon ko projet ji joyyi ummana e nder leydi e nder nokcata e nder yiide projet ji noon tawi en stade mo Elimina wondude stade mo Seb ha woni pewnitugol kadi centre culturel de la maison de jeune mo Seb ha e magol piscine tawi ko piscine olympique tawi hono muɗum mawnude e meeɗa yiyede nder nokcata magol kadi salle tawi ko salle omni sport legal arafata on volet noon holliri golle mum jettima ha 50% ko fuɗɗi kay gollede e makko so tawi koko fati volet routier woni tigui ko fati pewnugol laabi goudron ine tawe kay e on programme kadi e on programme tawi en wadde kay fodde temedere capantati joyyi kilométre goudron e nder nokcota ɗum noon tawi golle ɗe foti gollede ko nder lebbi sappo e jeegom golle ɗe noon ine o tawi kay golle ɗe tawi golle ɗe ne tardi seeɗa saabu kay o holliri wonde fodde capanɗe jeeɗiɗi e nayyi kilométre ko fuɗɗi gollede kay e nder riyada ara tawi koto riyada aravat darnaima wondude e tayyarede ha to liksara laabi noon laabi kewɗi kay laabi kewɗi kay ɗina gasani tawi kadi koye ɗin gasoyta koye nder ɗiɗo e nder ɗiɗo muqadɗaji ɗum to soit gasde ko wayno tafrak zeyna ɗum noon ko wayno tafrak zeyna e to ko wayno sebha ko wayno Elimina tucinina foof noon o holliri ma gasa ha laaɓa kay ko adi ma yidde lewru novembre daratondu ɗo ndu o holliri noon kanko o holliri kadi kanko Moukhtar Wul Ndiaye wonde ɗiɗo visite aji sancé ɗi waɗi kala koye dow yamirore hoɗeji leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani yamiri mon kay yo yaw ƴeewoya o toppito golle ɗe holto jarata so tawi kay tardani so tawi kadi ene rewi lawol laamu ngu noon joni jaɓata hay retard goto kay ko fati société ji keɓoji marché wadde golle ɗe pewani walla tardinde e golle mum laamu ngu oɗo saaha joni koko salti ɗum ha soori ladde gouvernement Mauritanie ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Mauritanie ha joni keddoɗen gouvernement mo leydi Mauritanie nuldi waɗi condoléance woni duwawuji muɗum faade laamu Qatar caggal kayde accident musɗo hebno délégation Qatar naɓe toon to Égypte to wuuro witego Sharm El Cheikh tawi ko délégation diplomatique Qatar naɓe accident o noon waɗino mayɓe tato e waɗi kadi yimɓe ɗiɗo barmuɓe hen tawi kamɓe kala ɓe jeeya koye cabinet royal mo Qatar mbiɗen waɗi kadi barmuɓe hen ɗiɗo ɓen waɗi hen ɓen noon goni tigui ɓe gonno kamɓe kala koye mission toon to Sharm El Cheikh ko avion mo Qatar noon kañum ƴetti ɗon mayɓeɓe goskiji mayɓe barmuɓe kala ɓe mbawi nawtede toon to Qatar ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen docteur eɓe Mauritanie tengtini ɓeydugol ƴellitgol oɗo rafi biteɗo fièvre de la vallée des Rift e nder leydi hen e oɗo saaha ɓe kolliri capanɗe nayyi e nayyi foyer de la vallée des fleuves
de la fièvre vallée de Rift yitama e nder no gasi ɗiɗi département tawteɗi e nder région ngaji sappo e nder gendi Mauritanie ɓe koliri noon temedde jeeɗiɗi e sappo joyi échantillon ƴettanoma e nder ɗin temedde jeeɗiɗi sappo joyi ƴettadi hen temedere capanɗe jeenayyi ɗi tawama e jaati ko fiɗaɓe Mborosso fièvre de la vallée de Rift noon ko rafi viral zoonotique saisonnière garowo kala hitande rafi o noon kadi ko daaɓowo raɓirta noon ko banggue raɓirta noon koto banggue daaba faade neɗɗo o ɓuuri hewde noon tawede koye gueloɗi walla nayyi woni ko wiyete bovin ovin ha e caprin kala ko ɓuuri ko ɓowdi noon kadi ɓuuri wawde sarde oɗon rafi ha no hannirta ni laamu ngu noon nana daari kay no langnodore mum ponno gam yidde handade kay e riwtude rafi o ha laaɓa ndera leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen ha joni police halfinaɓe kay ko faten nden ka ekisal wuro tigguinta ɓe koleri ɓe teeɓima fedde wuyɓe tawi ko wuyɓe tampinnoɓe tigguintanaɓe ko taari ɗum kala fedde wuyɓe noon ɓe koleri e nder teɓande he ɓe mbawi teɓade kadi hay mawɗo fedde nde ko noon kadi ɓe teeɓima gujjo goɗɗo banggue tawi koye fedde he jeeya o noon tawama kadi ne jogui gueɗe kewɗe tawi ko gujjaɗe e oɗo saaha joni kamɓe kala ɓe tawe juuɗe dadiɓe ha joni kabaruji men demgal Pulaar seno mima to tigguinte tawe to Trarza ko ɗon tacciten payon to leydi Sénégal Aliou Sall e joom suudu mum Aissata Sall ina coka kay e mbadi garde à vue guila yontere mayne nde tawi ko dikka e dow yamirore dikka koye mbadi enquête noon ko fati e blanchissement d' argent mo ɓe oɗon tigui ɓe nanguira kanko Aliou Sall noon ɓe pour avocat ji makko koleri wonde proposé kay justice o eɓe joƴƴina temedde capanɗe nayyi million tawi ko franc CFA e mbadi kay beele ɓe mbawa hebde caution mabɓe ɓe mbawa hebde ko wiyete liberté provisoire ko altine hande noon gardiɗo juge d' instruction de pôle judiciaire et financier mo leydi Sénégal hollirta kay so tawi jaaɓi nden feere ɓe mbawa tigui joƴƴide ɗen koppereje ɓe keeɓa liberté walla ala so tawi kay felliti ko nanggudeɓe e nder kaso ko altine hande so tawi ala ko faali kay ɗum foti gasde ha laaɓa siftinde on noon ɓe nanguira koko fati jeeygol terrain boowal ngal noon kal ngal 1000 mètre carré to des Almadies ko toon boowal ngal tawete jooma ngaluji noon waɗi ko jooma ngaluji kadi woɗɓe mbawi tigui ene ɗamina kay ma mbaɗe convoqué ko wayno Amadou Lom Diagne e ko wayno Mbaye Faye ma nodde e yesso enquêteur uji tawi koye ndina mbadi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to leydi Sénégal Mamadou Diallo ko Sénégal naajo gurnoɗo toon to dow leydi Italie mo yaranno duuɓi capantati e jeenayyi ko kanko de ko kañum tawtoyi kay doggola tawi ko doggola inde diaspora waraɓe caggal leydi o wara noon ko tawi kadi ko Cap Verdien goto woni tigui neɗɗo jeeya to Cap Vert kañum yooɓi fittane makko toon to Italie o fiya noon ko labɓe ko ñande aseta ɓennuɗo noon sanga 17 heures sanga walla mbiyen sanga 7 heures subaka to leegal bitegal tomba noon taweto to rewo Rome ko toon woni to yoɓ fitande makko yoɓa o wonno noon koye dugdude e joom suudu makko kay tawi on e hoore mum ko Cap Verdien goto Cap Verdien najo Cap Vert jeeya o tigui o woni dugdude e muɗum o noon cuddiɗo caɗele oɗo saaha kala ene tawe hakkude mabɓe cuddiɗo wurdani e makko caggal noon nde o yano galle to cuddiɗo woni gam waɗede kay yidde waɗede tefde ɗum hana arta e suudu ko ɗon tigui duko woni hakkude mabɓe nden duko naati hakkude mabɓe noon ha yahatnoɓe e hoddiɓe kala mbawi nadde hen ko ɗon tigui duko wonti hakkude makko e Cap Vert naji no ɗon noon kanko Mamadou Diallo e hollirde jani nde o ƴetti butel kay gam yidde fiide Cap Vert naji o ko ɗon Cap Vert naji o ruuɗi kañum ne ƴetti laaɓi roofe makko laaɓi kiiko hen o wasi fittade makko kanko barɗo hoore o Cap Vert naji o mo jaara duuɓi capanɗe nayyi e oɗo saaha joni o wiyama teeɓa omo tawe tigui e juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen alhaali Madiaboul Diagne jaydiyanke tawteɗo ɗo saaha joni to leydi France alhaali makko kay ɓeydima sattude no feewi saabu kay Interpol waɗi tigui validé jaaɓi ɗaɓɓade justice leydi Sénégal ko waɗi ko so wadde kay jabde mandat d'arrêt international mbaɗaɗo e makko Madiaboul Diagne noon koko waɗa tigui mandat d'arrêt international Interpol kay ene jogui bureau ji muɗum to Dakar koɓe mbiyata BCN woni bureau central national to Dakar ko ɗon tigui laamu ngu rewi haaɓe mbawi kay hebde
tigi hakkille Interpol jabiniɓe kay ko fati ko fati kay ko fati tigi on manda fitti kay oɗo saaha joni ko les forces de l'ordre ɓe temedere capanɗe jeenayi e joyi leydi renduɓe nde ɗo fedde witede Interpol ene jogui kay hattani wadde mo localisé naggamo gartiramo e juuɗe justice leydi ndi wadde kay a tout moment kanko Madiaboula Diagne ene wawi tigui teɓede ortire e nder leydi Sénégal watte e juuɗe justice leydi ndi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen commune mo Jambéring ko Jambéring ne tawe nder département mo Ousseyne ene tawe sunare mawde no feewi jaltugol aduna maire mabɓe biyetenoɗo Léopold Abba Diatta noon ko jamma aseta hoti e jomi ko tawi kadi ko malaise woni Moussa Lafimo e nder galle makko ko heeɗa wasi fittanu makko woni ko wiyete crise cardiaque ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jakka mo gendi Sénégal woni tigi suudu sarɗiji leydi Sénégal ɓe ponno kay joɗade jonde mabɓe kamɓe sarɗiji ɗi woni député ji ɗi ponno joɗade jonde mabɓe tawi ko sawi tigui ko séance pléniére ɗum noon fonno wonde ko ñande 14 woni ñalawma janggo talata janggo 14 octobre kono de ɗum dirtinama ha ñande alarba 15 octobre sanga 11 heures kedde programme ɗe haydara ala ko wayli hen en keɓani kadi andude holko saabi kay ɗum dirtina ñalawma janggo ha ñalawma ɓawa janggo ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ha joni leydi Sénégal tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna biyetenoɗo Cheikh Ngom noon ko architecte o wonno ko kanko kadi woni premier sénégalais uddinoɗo kay cabinet d'architecture e nder leydi Sénégal ko altine hande o 13 lewru octobre o hooti jomi ko toon to Ziguinchor to Ziguinchor o waɗino noon kay o heeɓino ko wiyeten jeenari tawi ɗum ko grade de l'ordre national des lions o ɗacci souvenir uji kewɗi noon caggal makko saabu kay ko kanko wanno siège BCAO ko kanko wanno ɗum ko noon kadi juma mawka ka Tivaouane ɗum foof ko golle makko ko architecture makko weltare ɓiɓɓe fulɓe andude ine maɗa weltare TV ne facca sunnare dendagal ɓesgu makko kala nde Allah yurmotomo yasfomo harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahuma amina ha joni ko sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali pedoɗen fama woni force armée malienne ko sembeji leydi Mali mbiyete noon ɓe kolliri tigui ɓe piye kolli ɓe jokki wadde piyande ɓutteno fewi faade ɓen wiyeteɓe terroriste en e nder fande Sokolo eto wiyete Farabogo ɓe kolliri ñande 4 lewru octobre nde ɓe mbaɗino toon kay fiyande mawde no fewi tawi koye seɓɓitiɓe ɓe toɓɓuno e nder wittoji mabɓe noon caggal nde ɓe mbaɗi seɓɓitiɓe hewɓe kay e nder investigation ɓe mbanno ɓe tawi tigui e nder mayɓe ɓe ne tawe hen kay goto e mawɓe seɓɓitiɓe biyetenoɗo Ndour noon jeeyanoɗo koto nokku biyeteɗo Souraka Singo ko kanko hewno wadde kala saaha jangguji kewɗi no fewi kanko hewno ardade ɗin jangguji tawi ɓe kewi toɓɓude e kala saaha ko ɓen tawi ko wiyeteɓe civil en tawateɓe nder ndeɗon falde ha joni ko leydi Mali kedoɗen to leydi Mali keddoɗen ha joni ñande alata hanki 12 lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi mawninama cérémonie tawi ko tradition maɓe mbaɗata kala hitande maɓe mbaɗata kala hitande kay to ndungu fanima walla to ndungu yettima ɗum noon ko taltade kay walla mbiyen laltade walla seppitade ɓakkere e juma mawka tawi ko juma ɓurka ɓoyde mbiyeteka juma mo jingare beye juma mo jingari e beer noon kana juma noon hikka kay kan juma noon cérémonie mo mbaɗata kala hitande hikka nde noon ɓe mawnini manditare wattore duuɓi capanɗe duuɓi temedde jeeɗiɗi hikka watti duuɓi temedde jeeɗiɗi ko juma ka maha saabu kay juma ka mahano ko gila hitande ujunere temetere e nogas joyi woni gila 1325 ko lamɗo noon biyetenoɗo empereur Kankou Moussa kañum mano kaɗona jama caggal kay nde o artuno hijjore makko to suudu Kaaba juma ka noon kaka ɓakke ko symbole vivant de l'histoire de l'architecture sahalienne kala hitande noon kay sagataɓe wurgo kala ne kewi rendude toon to Tombouctou ɓe gam sappitade goɗon kaɗona jama beele kay e kaɓeydo tidde kadi haka ɓeydo judde balle hitande hikka nde noon e oɗo cérémonie
teskama hen tigi hay gouverneur a diwan o e hoore mum yamane jogui laalagal ƴetta bakke kayit sappitade e kaɗona jama ha joni kabaruji men demgal pular to leydi Mali ha joni keddonen to leydi Mali koninkoɓe faggudu Mali woni duwan leydi Mali ɓe kolliri tigui ɓena jokki golle mabɓe kay haɓade ko fati fraude ɓe mbaɗi teɓande ɗiɗi noon e nder district mo Bamako e to wiyete Héléman kono to wiyete Héléman kono to banque to tawi koto wiyete bankunama tawi koto wiyete bankumana to noon duwano holiri ɓe teɓima toon camion tawi ko camion frigorifique ona camion noon o holir tigui ɓe kolliri woni e makko ko daare alimentaire woni ko gueɗe marchandise uji ñameteɗe ko wayno ligguimaji ko nandi hen kono nde ɓe udditi camion ɓe tawi makko ko sangara kewɗe butelaji sangara no kewɗi kay fodde temedde jeeɗi capanɗe joyyi casier boisson alcoolisé woni sangara tawi kadi koye natiri leydi ndi koye mbadi fraude so tawi koto nokku biteɗo here makko noon toon duwano holiri ɓe teeɓi toon capanɗe jeegom e jeetati kilogramme mercure ine suuɗa kay e nder oto goto kadi ko produit toxique ɗiɗo kay opération ngaji kala ne tengtina tan wonde duwana leydi ndi meeɗa moɓɓude yitere mum hay saaha goto ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande aseta ɓeɗo ɗo ko cuumu kay addi fayre mawde no fewi sara to secteur e nder secteur Koulouba noon waɗɗani lamorgo leydi ndi waɗi kadi waɗɗani kadi hôpital G mo Bamako cuumu ngu noon waɗi kadi koye nder cuumu ngu waɗi koye nder boutique goto e nder on boutique noon tawi kadi butelaji walla bidongaji gaz essence bidongaji essence e gasoil kala ene jeeye e nder oɗon boutique caggal ɗum noon cuumu ngu wawi kay rebde ha wawi yettade cuumu ngu wawi rebde kay ha yetti galle goto gonɗo sara ɗon ha ɗum noon saabima cuumu manggu no fewi ma koninkoɓe faabo kay noti tawi hen ɓe cippire cuumu ngu waktuji kewɗi kay ko adi koɓe ñippa cuumu ngu hono directeur régional noon de la protection civile colonel Adama Diatigui Diarra noon wawi tigui arde hoore mum ha jimi e cuumu ngu hay goto noon wasani hen fittade mum kono teskama cukalel lewel guel duuɓi ɗiɗi barmi hen tawi ko barmande kakkiniɗe no fewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen général Azimi Goïta gardiɗo leydi Mali o waɗi tigui jillu makko jillu ngu noon ko ñande aljuma ɓennuɗo o yeehi noon ko juuroyade tawi kadi ko ɓurɗo hewde duuɓi ɓurɗo naywude kay ɓurtinaɗo e nder Bamako lamorgo leydi ndi on noon ene wiye Mamori Keita ne yaara duuɓi temedere sappo e tati ɗum noon ko jane hen tigui o yeehi salminoydemo e juuroyademo o yahani juuɗe mumen noon saabu kay omo yaade cadeau o rokki on noon jawdi o rokkimo jawdi kadi o rokkimo caggal ɗum o rokkimo ko wiyete tigui goro o rokkimo kadi sajjade o rokkimo kurus wondude e enveloppe ene waɗi 1 million tawi ko franc CFA kanko noon biyeteɗo tigui Mori Keita noon omo jogui ɓiɓɓe sappo e goho omo jogui kadi fodde kene ɓuura tanira kon nogas yo Allah yo ɓeyda o heewi noon teskama noon o heewi ñamde tan kanko ko fati tigui koko fati ko wiyete to walla saaha mo ñama gosi walla gueɗe ko wayno gawri en e liɗɗi ko ɗum woni ko heewi ñamde o wi ko ɗum woni sirru makko Azimi Goïta noon hani goto mo yaduno toon e jaagogal kafinagal ko fate cellal innam ademo leydi Mali hono colonel major Assa Ba Diallo Touré wondude e Saydou Sangare kañum woni parrain des mois de la solidarité wonno mujibu jillu ngu noon e oduɗo lewru ndu gonɗen leydi Mali woni koɓe mbiyata mois de la solidarité woni tigui lewru jokkodiral enɗam e jokkodiral hakkude mabɓe ko ɗum woni mujiba nguɗon jillu ha joni habaruji men e demgal Pulaar sen ɗum mima to leydi Mali koto Afrique du Sud paadena to Afrique du Sud jagorgal leydi Afrique du Sud kalfinaɗo ko fate transport o holiri accident musɗo waɗi toon ko famɗi kala kay o holiri fodde 40 neɗɗo mbasi hen pittari men ɓuuri hen hewde kadi e ɓen mayɓe ko jeeɓe to Malawi e jeeɓe to Zimbabwe o holliri accident waɗi ko bis transport accident waɗi ko 60 kilométre sara kerol hakkude mabɓe e Zimbabwe fodde 57 woɗɓe kadi barmi hen barmande musi no fewi nana antiri ene tawi e juuɗe safoɓe ko bilan provisoire saabu kay koɓe faabo nana jokki yiilade kay so tawi ala barmoɓe woɗɓe walla wasɓe hen pittali men ha joni habaruji men demgal Pulaar koto Madagascar paaɗen to Madagascar noon hunde nde kay nana jiiɓade kay no fewi kay altine hande o
altine hande o sabu kay oɗo saha kala ko tigi filñitare mawde woni toon yimɓe hewɓe ne kolliranno wonde ganda to hooreji leydi ndi woni ñalawma hande o noon hollirama tigi wonde hooreji leydi ndi ko avion militaire français kañum ari ƴettimo ɗon wawi kay sortudemo e nder lamorgo leydi ndi gam dandude fittade makko sabu kay seppoɓe koko jinno yaɓande toon to galle lamorgo o holliri ɗon kanko hooreji leydi ndi biteɗo André Rajoelina noon o holliri ko ñalawma hande o sanga kay 19 heures leydi makko e ngan sanga ma hawru 16 heures waktu Fouta woni oɗo saaha mo kalten mo wat tigui ko wiyete haalande moni waktu discours makko siftinde on noon guila nogas 2 lewru septembre leydi ndi woni koye filñitare mawde no fewi ko seppoji gulli jaw woni ko tawte ɗon ɗina seppoji noon saabino ɗum ko kuppugol courant e kala saaha wondude ngakkede ndiyam e kala saaha ko ɗum saabi kay yimɓeɓe tampirlorli ha mbaɗi seppoji ko ɓuuri hewde kadi yimɓe ala ko namdi so wona hoore leydi ndi yo waɗa démissionné nder seppoji he noon teskama koninkoɓe hewɓe kay mbawi tawtoyde ɓen seppoɓe saabu salade fellude e salade kay hutorade doole e oɗo saaha joni ɓe cuɓinoma kay kamɓe ɓen wiyete tengti ɓen wiyeteɓe cap sat noon kolliri ɓe cuɓima oɗo saaha joni chef d' état major kesso ɓe cuuɓi noon ko biteɗo général de division Picolas on yo lomto général biteɗo rakko to Aria Vilo ɗum noon ɓe kamɓe cuuɓi ɗum kay hay sinno wondani e yamirore hoorejo leydi ndi e oɗo saaha joni dogɗon e moftoyi caggal leydi walla ni moftoyi hoore mum kabruji men jolam jaɓiri jaɓɓoɗen ko musidɗo men kabruji men ko adi keɗen jaaha kabruji men kedde Afrique jiyan ha toon to Guidimaga jaɓɓoɗen musidɗo men sehil men Zacharia Samba Dia assalamu aleykum. jamala ñal men bandiraɓe tedduɓe tiyankoɓe aya o weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinima meftande kumbital men ɗo e nder diwan meɗen guiɗimaka wonande oɗo o waali biteɗo waali mo diwan meɗen guiɗimaka biteɗo Dahman Wulle Boyru ko waɗi jullo yoga e guure tawteɗe ɗo e nder diwan meɗen guiɗimaka ko wayno wuuro ngo Diaguili nonne wondude e wuuro wiyetengo wompuɗe ɗo guure o yillimaɗi taw kadi woni sababu jillu ngu ko yettaji yimɓe fate banggue wonande ɓen ɓe ilam yetti e galleji muɗumen ha tigui woni sababu immade ɗumen e galleji muɗum wonande o yettima ɗen ɗon guure o wawi yettade yimɓeɓe o yii ɗumen nonne kadi o nawonoriɓe ballal ko fate banggue ko wayno tillisaji koɓe mbawa wallitorade ko fate banggue haaɓe daña ɓuuɓeji toɓe cakki wonande kamɓe e ɓesguli men kanko waali mo diwan Guiɗimaka Dahman Wulle Boyru ko yettimo ɗeɗo guure woni wuuro ngo Diaguili nonne wondude e wuuro wiyetengo o wompu wawde tigui yettade ɗin ɗon ɓesguji dañƴi caɗele ko fate banggue ilam ha joni e nder diwan meɗen Guiɗimaka toon to Gouray tawte ko mo qaɗade gabu Gouray tawte ko mo qaɗade gabu nonne kadi waddi frontiére e leydi meɗen Sénégal ko e wuuro wiyetengo Bakel ñande sappo lewru meɗen sappo hitandu ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi wonande Gouray jaɓɓima ko fate banggue weltare mawde wonande koɓe mbiyata bag hono gonɗo mo gandanɗa hoore makko wuuro wiyetengo Ros hono muɗum addama to wonande tufde nde Gouray ɗum ɗon kadi hollitama wonande ma waw wallidde wonande e diwan meɗen e Guiɗimaka ko fate banggue yaaha gartaji hakkude leydi Sénégal e leydi e Mauritanie wonande wuuro ngo Bakel e wuuro ngo Gouray wonande ma newnu fate banggue yaaha garta nonne kadi guila e werlaji lumbin ɗumen ha e gueɗe goɗɗe nonne kadi ma walli ko fate banggue faggudu ndu ko fate banggue ƴellitare wonande ko fate banggue e jeyguli woni commerce o ma waw wallidde yimɓeɓe tengti e nder diwan meɗen Guiɗimaka ma waw wallidde diwan o ko fate banggue yaaha garta wonande ko fate banggue e commerce o wonande ñande sappo lewru men sappo hitandu ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi Gouray wawi jaɓɓade on ɗon bag ɗon ɗo tufde Gouray hakkude Gouray e Bakel no hannirta e niyete to tawi en gummimata Gouray ha joni ko e nder diwan meɗen Guiɗimaka e nder wuuro meɗen Selibabi ene ñalli asete ene joofi alet sappo e ɗiɗi lewru meɗen sappo e ɗiɗi lewru meɗen sappo hitandu ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi wonande ko pelɓodiral hakkude ɓen sukaɓe ɗiɗo ɓe gandanɗa hoore ma wonande ɗo e nder Selibabi lamorgo diwan meɗen Guiɗimaka ɓen ɗon sukaɓe pelɓodiral ngal woni sababu e wiide jayde Guiɗimaka news wonande woni sababu pelɓodiral ɓen ɗon sukaɓe ko ñamade koppareje seeɗa ko diwani wonande ujunnaje joyyi e limore kalis meɗen kiɗɗo koppareje ñamalɗe diwani ujunnaje joyyi e kalis meɗen kiɗɗo ko ɗum woni sababu ha ɓen ɗon sukaɓe mbawi tigui jaggodirde wonande hen suka goto noon yooɓima suka keddiɗo fittandu muɗum ɗum ɗon woni sababu goto e mabɓe yooɓi e fittandu keddiɗo ɗo e nder Selibabi lamorgo diwan meɗen Guiɗimaka ɗum waɗi ko e ñalde setare ene joofi alet sappo e ɗiɗi lewru meɗen sappo hitandu ujunaje ɗiɗi e nogas joyyi wonande noon suka goto yooɓima suka keddiɗo fittandu muɗum taw woni sababu yoɓade no fittandu makko ñamade koppareje ko ene tolno e hedde ujunnaje
ujunnaji joyi e kalis meɗen e kiɗɗo e rango fayde dendagal bandiraɓe ɓesguli guiji makko naaɓe nde mbattat haqqillaji e ɓesguli ɗi no hannirta niyat nde tawno oɗo sa joni ɓesguli ɗi ene toppiti ko fate banggue simmeji ha e gueɗeji goɗɗi ko fate banggue jarameje taw kadi ɗen ɗon jarameje ene en jiwta ko fate banggue haqqille wonande e cukalel ngel e rango fayde jinnaɓeɓe ne mone kala ɓeydoto wattude haqqille e ɓesguli ɗi no hannirta e niyete Zakaria Samba Dia ɓe kera gam a yawo weltare TV. Zakaria Samba Dia golle ma jooɗi peewi kabaruji men dongre Afrique jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj. Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama. en calmitima kadi Aboubacar calmini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV hawri ñol ɓurtentude e dogre Afrique ñalawma hande puɗɗoɗo ko leydi Mali toon de ene wayno leydi Mali jaabima leyɗele dendude Amérique caggal kay e nde ɓe mbi wonde kay jibinande leydi taw kadi ko Mali ɓen wurɓe toon ɓe jeydema e Mali wonande leyɗele jeeɗiɗi ɗum noon taw ko Afrique naaɓe ɗum noon taw kadi ko ɓen jibinande mumen wonɓe toon ɓe so tawi eɗe ɗaɓɓa vidaji joɓata ko ujunaji 2 ha ujunaji 10 $14 ɗum noon ene wayno leydi Mali wi onande mbay ko noon mbiɗon so tawi ono naata e leydi amen ko mbiɗon koɓe ɓe joɓata ko ononne ɗum tan woni ko joɓoton ɗum noon ene wayno ɓe jabtimaɓe tigui rigui ta hande ko toon to leydi hono Mali ene wayno dey axe Dakar Bamako ɗum noon ko e nder toon taw ko carburant ko ɗon tan kadi ko rewata ene wayno dey e oɗo saaha noon ɗum noon ene wayno dey ɓe kamɓe ɓe mbawi tan ko ɓen seɓɓitiɓe ɓe joguiɓe tan taw kadi ko darde mumen e wiide wonde kadi ene kaɓa e ɓen taw kadi ko joom otoji en addoɓe toon carburant en kaɓa mumen ene difto ɗumen ɗum noon dey woniniɓe kay taw kadi ko gueɗe mawɗe no fewi kono kadi mbi noon maɓe mbaw kadi habtade gam taw ko ɗum wawa kadi wono rawde taw kadi ko lawol Côte d'Ivoire ene wonde ko ñalawma mabɓe kamɓe ɓe naate e ñalawma mabɓe kono tawtataɓe gaabugol gam wadde kay gaabugol ɗum noon tawa ko e heɓanade ɗum no wuurteji mabɓe ɗi baɗoji ñande 25 nduɗo lewru ndo gonɗen ndu guila ñande aljumare 10 lewru taw kadi ko yorkama ujunaji 25 ɗin candidat ji 5 mbawi kono nadde e gaabugol gam fodde yimɓeɓe e wawde kay e wiide goto foof haala programme mum mate kay ene wawa fodde yimɓeɓe faade e mum gana 15 neɗɗo wawi kono ruttade e joomum en caggal nde laaɗa mabɓe kono juwi toon ene wayi noon ɓen 15 yooliɓe toon ñande asatade 15 lewru yorkama ujunaji 25 taw kadi ko laaɗa mabɓe yuwi toon to lakka volta e nder banggue rew wonande gana ene wayno ɓe mbayini ɗum ñande 15 nduɗo lewru ndu gonɗen e autorité ko maritime mo gana o mbi wonde ɗum ɗon dey ene wayno ɓen sañciɓe toon 15 taw ɓen ko sukaɓe hen joyo ko sukaɓe worɓe hen jeegomo ko sukaɓe tawata ko rewɓe ene wayno noon oɗo saaha noon ene wayno taw kaɗo laana ummino toon to wuuro noddete kono document ene yaɓani toon to bovim ene wayno ko ɗum ɗo de woni oɗo jayiya wonno to leydi hono Gana ɗum noon ɓen jayaɓe ɓe ɗum noon en leydi ndi kay en jogui hono sunare mawde e oɗo tana baɗɗo toon Ghali Abouba ko ɗum ɗo timmuɗen e habaruji meɗe dogre Afrique ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo sando gam weltare Ayaw TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Sélé Ba to moƴƴanno ka hayɗi kono takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Diape ka winno sota ha to galle makko Darel Ba kono takkusan kadi juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Tolle ko taari ɗum kala kabaruji men jolam jaɓiri ko to leydi Palestine paaɗen to leydi Palestine otage uji nogas wuurɓe tawi ko Israël naaɓe wonnoɓe juuɗe Hamas guila 7 octobre 2023 kamɓe kala en wayno ɓe goppitama ha laaɓi oɗo saaha joni ɓe garte juuɗe laamu Israël idi woppitede noon jamma hanki ko jeeɗiɗo e mabɓe subaka altine hande o 13 heddiɓe kañumen kala goppitama ha laaɓi Donald Trump hoore dow laati dontuɗi Amérique kay tawi kañum waɗi oɗo plan woni ko wiyete plan de B o yettima Israël caggal kay nde o ari tawi nawimo ko toon to o yi ko toon to leydi Égypte o waɗi escale makko noon toon to Israël gam joddade e laamu ko adi komo ɓenna toon to leydi Égypte o yaha toon noon tawtoyde toon nanɗo makko hono Abdel Fattah El Sisi kañum woni hoorejo leydi Égypte ɓe mbawa arda toon sommet tawi ko sommet de la paix woni batu no jaam artiri hakkude Israël e Hamas guna batu noon ko altine hande jooɗoto toon to leydi Égypte to wuuro wiyetego Sharm el Cheikh fodde yimɓe nogas noon tawi ko ardiɓe leydi ma mbaw tawtorede guɗon batu e nder avion makko noon woni force Air Force One kanko Donald Trump o holiri
yewtidiri yeeso jandiyankoɓe wonde kay guerre gasi ha laaɓi e nder ɗon fande woni hakkude Israël e Hamas ne wayno kay guerre o gasi ha laaɓi hakkude Israël e Gaza ko konngudi makko kanko Donald Trump ha joni habaruji men demgal Pulaar koto leydi France paaɗen to leydi France noon ko altine hande o Nicolas Sarkozy gonnoɗo ancien président de la République bo leydi France o yeehi notoyade kay ko faati e convocation makko nawmu to noon ko beele mo anda hol ñalawma mo foti sokkede e holno foti sokkerede e holto foti sokkede ɗum noon tawi kadi o ñawira ko gila ñande nogas ko gila ñande kay o ñawano noon koko faati kay e ko wiyete affaire de financement leydi Libye a finance campagne makko électoral 2007 kanko de noon hono kanko hande noon notoyi ngam andude kay nde ɗon ñawore ko guila ñande nogas 2 lewru septembre tribunal correctionnel de Paris kañumen ñawnoma ɓe taƴinimo duuɓi 5 omo leelo e kaso tawi ko ferma wondude duuɓi 5 kadi d'éligibilité woni o suɓata ko suɓetake o jeeyatake suɓatoɓe o jeeyatake suɓeteɓe handa duuɓi 5 kadi omo yoɓa amende tawi ko 100 000 euro ko ɗum woni amende fawne makko caggal nde o nooti on convocation noon o andinama tigui wonde ko ñande nogas e goho nduɗo lewru yarkoma ndu gonɗen ko ñande hen tigui o foti sokkede tawi kadi o sokkete koye nder kaso biyeteɗo prison de la santé tawateɗo e nder Paris ko toon woni to sokoyte ha joni ko leydi France keddoɗen Sébastien Lecornu ko hoore jagoɗo leydi France ko talata janggo walla mbiyen ko talata janggo o sappo e nayyi lewru octobre o waɗata kay ko wiyete déclaration politique général makko to jakka genni leydi France yeeso sarɗiji leydi ndi ko talata janggo kadi sappo e nayyi lewru octobre wonata jonde jagorɗe arwinide kay gouvernement makko mo suuɓi caggal kayde gouvernement kesso o suuɓa o complet ko ɓuuri tengtude e ɓen suuɓaɓe noon e oɗo gouvernement tawi hen biteɗo Laurent Nunez o noon no mama ministre de l'intérieur woni jago kafnagal ko fati e gueɗe nder leydi e jaccingol laamu ene tawi hen kadi biteɗo Catherine Vautrin on juɓama waɗama ministre des armées mo leydi ɗi koto dowlaji tedduɗe Amérique paaɗen Donald Trump gardiɗo hoore dowlaji tedduɗe Amérique o yettima to wuuro wiyetego Sharm el Cheikh to leydi Égypte ma o ardu toon noon batu ñalawma hande walla kikiɗe hande tawi ko on takko e sehila makko Abdel Fattah Sisi gardiɗo leydi Égypte kañum ardoto batu ngu tawi no wonde makko kanko Donald Trump ko to leydi Mexique paaɗen to leydi Mexique toon uddirten kabaruji men Mexique heeɓino toɓoji kewɗi ndiyam no fewi jaaduɗe e yoolaru guila yontere mayde nde ko hen ɓe goni ha oɗo saaha joni bila noon mo laamu ngu holliri ñalawma hande o altine hande sappo e tati lewru octobre bilan laamu ngu holliri waɗi 60 ko wasi hen fittali men fuɗɗiɓe yiite taw ko mayɓe waɗi kadi fodde 64 waɗɓe ko majjuɓe melew yaaduɓe wuraronkaɓe yitede woni ko wiyete porté disparu gila yontere mayde nde noon ko toɓoji kewɗi ndiyam woni ko tawete hen ɗum noon ko bilan provisoire walla bien jacket bilan sakkere mo laamu ngu rokkiri altine hande musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji moon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓossoje ko Saydou Abouba so tawi ko roɓi to guide maga ko Zacharia Samba Dia so tawi ko roɓino kedde Afrique ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbocc ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.